E Fagoudou jamé ki sal yowantou gondol en salamini dantangal fof en juurimo fof e yidde artuddo en e namde namde noode mberhe modou so resi tugulel on ko bedere modo wala usse modo wala kadi on ko ussele tugulel ngel wala tugulel gor dewel ngel wala on ko bedere modou kon non kadi su tawi suka e fijje mawbe mbergo usere mo ngobe dire murum ko adi fof d'abord ko l'éthique mena fo wona mbawren firdum e pular ko furi wonde ko horan d'abord sen kali furi wonde ko en furi wonirdi ni modo jaada ha dañu dubi chabandi jeedidi wala dubi chabandi jeegom wiyama resi cukalel jangel dubi sappo e jeedi wala dubi nogas ene gas taw cukalel ngel dañani sago mudum ene gas taw cukalel ngel dañani sago mudum e buden heewre cukalel ngel koko forsa wona ko woyidi modo kam añani de tawno modo gorko so resi suka debbo jaaro dubi sappo jeerade sappo jeenay mabbe mbiya mo heftudon cugagu makko mo ko dancé cugagu makko de tawno angadi hay sino ɓe dañi ɓiɗɗo ay o wonti cukalel nde tawno ɓiɗɗo ko cukalel ɓiɗɗo mo dañi e suka debbo o wattimo cukalel angade mo yi mo wontuɗo sukaji seeɗa kowona ɗum ko hay dahamɓe hay tuuyo mo dañño ɗo yaare duuɓi capantar walla duuɓi nogas ne wawi heftude on tuuyo nde tawno suka o ma rokku mo anani mana ko wiyatno des excitations goɗɗi excitation woni muuyaji goɗɗi ma rokkumo softene wonde kanko mawɗo neejo haw hankadi ha gorago makko fuɗɗo wiide wurta tigirigi tigirigi so tawi kay gorago ngu mayano ha pari kono so tawi mo heddirtino gorago ɗon mo tin kadi o dañi kadi fayido kadi doole goɗɗe e gorago wo wayri dañi tigirigi ɗum mo jiñi ɗum hoore makko ɗum tagi omo sikkanimo wonti tugalel ɗum yadanama wone mawɓe so mawni jiiɗe resde anani mana sukaɓe tokosɓe taw kadi dartaki jibinde ɗum wawi wodde kono noon kadi hoto jejji tan kanko gorko ha sen dañi ko duuɓi temedere ne maniwi makko o balɗe muɗum kewɗo ko capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗi maniwi o ko cukalel maniwi o kay nayiwani ko debbo o kay kañum ko kañum e hoore mum kañum kala to tolni e duuɓi ɓoccoɗe ɗe jogiɗe kañum e debbo jiƴƴi duuɓi debbo so dañi duuɓi sappo jeetati ɓoccoɗe o yaltande dañi duuɓi sappo jeetati debbo so dañi duuɓi capannayyi ɓoccoɗe o yaltande dañi ko duuɓi capannayyi par ce que en mbino debbo nde o tagare nde reeduwi makko nde kanko e ɓoccoɗe tagdere so jibinama koye majjo jibinte debbo ndeke kala ɓoccoɗe ne jogi o duuɓi muɗum tan gorko noon kala nde spermatozoïde mo yaltini gande spermatozoïde o balɗe muɗum so heewi ko capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗi onno maniwi heewirte e nder kaake gorko o so ɗi keewi ɗe keewi ɗe jaltinaka gorko o ma lelo jamma hoyɗoto ɗi jalta ha laaɓa ɗe tawno so heewi ko heewi fof rufa sa waɗe siwo ndiyama ha heewi a ɓeƴima ko heƴe siwo ko ɗum tan heƴere siwo ko ɓurti fof rufat delto ya lawol muɗum ɗum tagi hen jamma so tawi maniwi o heewi e gorko o tigui rigui anani mana on gorko no hoyɗoto wone majji anani mana maaya manu spermatozoïde pewnaɗe guila ɓooyi anani mana mbaɗaka utilisé ɗinno so ɓooyi ina waji wone majji maayoji wone majji anani mana kadi ko goɗɗi ɗi kadi ñamata ɗum waɗe ɗi mbaɗe no pamir toon ɗe ñamodirta kono ko protéine ɗe mbaɗe transformé ɗe gonto goɗɗum kadi to e nder basiro no woodi to cellule aji wiyete de cellule de sertoli kala spermatozoïde pewnaɗo ɗe nawre koye ndunɗon suudu wiyetendu cellule de sertoli ko towndi ñamata haade majji yaltude ga anade mana ɗe kawre ɓoccot debbo o so yi haade nayiwi ɗe nayiwi noon ɗe mbaɗi éliminé badgol mbaɗi élimé ne wawi yaltude e koyɗol ne wawi yaltude kadi anani mana so tawi gorko jotodire goɗɗo maniwi jalto o wona kañƴi foof moƴƴi wonen mayde wonen baɗi blessé woni e nayeji wonen barmuɗi ko kañƴi fof ɗe mbawi yaltidde kono noon ko kewɗi puissance ɗi
badi vigor di badi dogde badi lumbaade di ko din kebara chance yaade lumbaade a tiwya o tonde debbo minuto tugulel pijo e mawdo surtout non to sukabe worbe do en yi to ledel tubu ko be do no wodi anani manaro mo be jobare kalsaaju men en yi liyo sukabe worbe kambe tubu ko be ni be ngara ga Afrique e place ji men e hotel ji men ari tuba ko neejo jaata tubu cabadi jeerade ne yilo sukabe worbe o yila ken danji biddo kango suko kango tuba ko debbo neejo wala biyatan kanko mawdo neejo debbo o yila ken danji biddo ala de tawno so hadde hakki hedde dubi mako chapannay faade chapannay do ni ya hankadi kanko botton mako ngasi kawo yire ndango tuye e welemo mo si mo hebareno moy men welemo de tawno welemo jokkondirane botode haydara kono kadi ngande welemo hebaro kadi jidira e welemo hebanno do deñu dubi sappo jer wal dubi no gasdi ala no uso kono kam kanko mo way deñen onon welemo ko dum kanko hebar hen ey kam su gorko ne on way hebden welemo kono non hulere ko mawdo gila rabani mo wona rafuji gila mawdo anani mana wopinani mo yidde wondoyde e sukabe to kosu de tawno mawdo on to tolloro kanyum hankadi terde mudum ne way yaade ha fat de tawno jodo dubi sappu dubi no gas yidane gorko donc don so tukule ngel wati yaade mako do jodo o wontara ko tukule tosel buruto tukule fijude mawdo way bonude e tukule le onko bonere mako de tawno ko jida ko jammere lele kecce fori feji tongo legal keccal ne pamirton so jammere kecce so yaba fejjo lede jorde e ngi jammere de heegu busan e pourtant ko legal ko jammere e legal ene ngar ko jammere way legal kono jammere de eden biye de rew jammere kecce mayna kam eden gandi dum jammere kecce no sa nawi dum lede jorde e heegu busu dum ndeke ene wawi kanko su ko gorko fijjo e mobe na yebe o o ronka dañe doole weltinde mawdo taw mawdo ko jobdo mo haa timmi wiyamo yo wonen tan o wonen ha suboyi o horto e kortugol makko gol kadi ne way adude cadele e der awra makko kango suko gorko de tawno awra gorko wadi ko loci didi pawnirdi be bedam ko cor caverne e cor spongieux kor caverne o so tawi a wucce debbo on kor ko kanyum lowata jiijam ha heewa so dam lewi jiijam dam ruttoga anani mana e kor sponsio badono rado ni dindi fo so di kewi jiijam non ko den anani mana ko be biara awre gorko ner fortro loy tiida wayna jiyal ne towna jiyal ala der ala jiyal ala e kake gorko ko jiijam dam loworo e dindon koru jiidi porto loy tiɗo noon sa meme cikka marko ƴete wona ƴiye kono noon so tawi suko gorko guilay e cugago makko o yaawi wadde utiliser anani mana awre makko to forire forani hande janggo ñande foof ko gauche à droite mawɓe sukaɓe hade makko hedde duuɓi capantare ene wawi ɗiɗon koruji ɗela so ɗi ɗali noon han kadi anani mana ƴiƴam ɗam so ari ronka ɗum fortude kadi so ronkimo fortade tigui ɗen footi wano ni ɗum yana han kadi goora o perte te hollirama so tawi gorko wawa darnude sa rentaki mani o wawata yaltude footi yaltirde ni ɗum ne huula e suko gorko ananima jawo e mawɓe e nde fotande o yaade mabɓe walla jaaɗo yaade law fadani ha duuɓi muɗum ananimana walla ha resa koko guila ne famni yaade duuɓi sappo e nayyi sappo e joyyi ha daña duuɓi ma capantato hen gonda jamma ñalawma ɗum so ɓoyi ne wara goragu ngu donc ɗinɗon korude nanta nokka darade ne footi darade ni hankkadi o daña hankkadi ko wiyete weelore ko darota ko weelata tan hankkadi wonta darade eyyi bandiraɓe sehilaɓe on to hollira e aduna he mawɗo e hoore muɗum ni debbo jaaɗo ha daña duuɓi capannayyi e sukaɓe makko wattidiɓe sa rentaki sukaɓe ne mbawi dañde hen caɗele nde tawno ko wiyete ADN
ko suyi a wonti de chromosome yumirado adara ko ko fetcherne adarnde babira ad fetcherne adarnde petidi de fonde do tugulel to dum tay tugulegel tago tago di ne furi takade ndi dum wadi tugulel so jibinama woné nganduda taw yumum yi ha naywi wona ro babira to yimen njubu wona ro babira to ala to yi ha jo yumira do naywi don hewi wadde chadele e de go chromosome den chadele ya dante neddo a oliyoto danyara ko wire de paire de chromosome ko e der ijamako o danya de chromosome triple o wiye o danyi ko wire de trisomie trisomie onon ne yawi yaade neede ha hada nyawuji godde tulel ngel ko wire de aberration chromosome ko wone trisomie 21 trisomie 21 kanyum biira maladie hande biira de mongol Mongol ko me idi yaltude adone ko Chine e region biire de Mongolo suka be babe non be say girde ko palidi nyam nyame girde pay ko les tukulel ngel horande ko be pere juude de ko debbe hay dam ngal labarano fewi ngel non tukulel haglantagal mu hasa mawuni dani dubi chapanayne hagilo di wara hagile tukulel dani dubi jedidi e o kadi o so mawuni o jibinta o wonade ko steril adum non wire donc ko mongolisme wala be dum syndrome de down dum no wode e der suka dum heewi heewi yede e jibinbe e wattan e taw naywi kadi yimbe sikka maro ko babirado ala ne heewi wadde kadi e yimirado ne tawno won sa ko yimirado heddi bo tode modon nayji gam jibinta modon nayji gam jibinta so tay ko modon nayji debbo mi salmini won ey on salminama gongol e yidde ardo e namdal sar Mohamed Hamid neddo kam so tawi non ko fuddinodo dañi gorko wala dañi debbo fuddinoma andude ko ne laade wala fuddinoma andude leso normalement bayrugol mako fotani wonde dum no juddu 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 ha jur de tawno neddo so wadi leso lelima o wali leso o ma dañ hen welama te welama mo neddo dañara e leso bannunu na wada produire substance goro woni dijje biirede andromorphine landromorphine non ko substance ngannuda na beyde neddo ko biire bien-être bien-être non sen jidi firtume pular eden bawir tan na beyde neddo anani mana weltade e gonko mudum no woniri ni hajili on wawi ferde stress on wawi ustade donc hajili makko ni yoto de tawno son jeewi neddo o wonato jodi o miijaake tan ko so nde wodani walla so tawi anani mana omo wada on woni leso pamaren so tawi on wonde ay gondido makko woni gorko won debbo e on non tuma on non saha neddo wala ko miijiro haydara e doyngol hay doyngol ni saaji be mbiya hoydirade ne na jiyaa ko haglo liggoro ko kono non so tawi neddo non wonde jom sudu mo on saha don haydara ko miijiro ko boni wala haydara o miijiro ganda ko metti ala o deñar don mettere o deñar don ko vraiment ko welle ma haando pari fof so tawi ko ganda lelnde rewno lawul taw wona ko ene violer ni wala ko wona forcer ni taw ko dewdo lawulo neddo tanko ara woni do lesa salati lade don koy bandu ma koy welle ma tan wonata ma wad fabriquer des hormones biirede andromorphine den dinon hormonaji donc be tor ko bien-être neddo kadi bien-être on neddo so wadi développer e ne wada développer capacité immunitaire non firti ko ganda banduma ne softe e habanade anani mana goddum ko jeyaka bandum dum ruto wadi en pami deke neddo godo waddi dum godo leso nyal fof so jodi mo wari ha tenke non mo ganduda jodo dubi sappo e jidum e daniyankobe
gorko yahadanno woppa debbo e wuro hakke balle hakke duubi sappo yiyama wala ɓuuru ɗon. So tawi debbo ko jooɗiɗo mo jagui hoore makko ɗon ene hamni seeɗa, par ce que sa fof omo muuye haguilo no muuye, donc omo daña muuye yidde wadde ɗum. Ɓaɗo omo daña muuye yidde wadde ɗum sa fir sa fof o haguilo no miijo ɗum ɗon. So haguilo miijimo ɗum ɗo ɗon kadi anani mana o nattata wadde secrétaire sifsano mbinomi o ɓandu ɗum nattata wadde endomorphine. So ɓandu natti wadde endomorphine noon firtitan wadde ko stress ma ɓeydonomo, stress ma ɓeydonomo. Kadi so stress ɓeydimi neɗɗo ne ɓeyde tension neɗɗo o, ene ɓeyde kadi jippinde capacité immunitaire neɗɗo o, ça veut dire captorɗe gonɗe e ɓandu ɗe aussi kadi ene jippo tawko gonga. Scientifiquement on to waɗa démontré que ko debbo gonɗo gonduɗo e joom galle muɗum walla gorko gonduɗo e debbo muɗum eɓe guuri guurdam moƴƴam taw saaha foof eɓe jotodira, ɓen ɓuuri jogade stabilité e neɗɗo mo ganduɗa wondani e galle muɗum, woni debbo woni gorko. Ɗum noon paamen tan ko wona mere Allah waddi gorko e debbo, ko hunde nde ganduɗa ko ɓe mbaɗi so complété. Goto foof ko addire goɗɗo to wellamma to faare ɓandu. Ɗum noon so tawi joomum gono ɗum waɗi so waɗani tan ene wawi haguille mum wodato yeehi. Kadi sen ƴeewi ko ɗum addata viol aji kewɗi, keftani neɗɗo to welaka walla jaranma debbo jaranma eddu kaasi maɗa bonne hen, tawata kaɗa wayri aɗa ronki hebde. Kono so tawi aɗa heeɓa no keɓirta ni ma on ko ma on ka waɗani, ma on ka waɗani. Donc noon paamen tan wayrunde kadi ha ɓurta ɓurtude welani. Kono noon so tawi ko neɗɗo mo meeɗa ɗum wadde so jooɗima jubinde juuɗe waɗani ɗum haydara bonnanta ɗum. Sa ƴeewi rewɓe won wiyeteɓe les sœurs wona mabɓe jibinama ha pour ne pourni meeɗa wadde ɗum, kono haydara waɗani ɗumen. Ɓuuri bonde tan ko mbaɗannoɗo fina tan hankkadi jooɗa duuɓi kewɗi mbasa ɗum wadde. Ɗum kam ne waɗa démontré scientifiquement. Salmini on.